sabune la mota ko mande so jibinanno ko e ngol leñol haɗata ngol wodde kono ngol wawi wonde tekum o fuɗɗani nalankagal fulɓe kono inde makko duƴƴi di hen caggal lele mo Samba Diop e pekan mo Gella e Ali Fall ɗiɗo umminɓe pinal fulɓe e nder Dakaru caggal wango e waalo fendo mo Samba Diya mo yonto mum innirno James Brown e pundi koyɗe Leslie Fouta e jibinande ɓesnore gille lycéji e école aji feeñi suko mo hoddira e fodore dokki fiilede hande ngayi hande ko a ngayi kono a ɓooyi wonde mbarodi lappol ngol juuti laawol ngol ñaaɗi dongal ngal teddi kono himme e pellital e fimde dokkimo hande yettade ɗoɓe jettaki Garmi e Grammy Awards e 1993 Baba Mal e nder nalankagal haalpularen wona tan nalanki sabu o tawi ko nalankagal ina famɗina ina nangira no huywende ni o itti on ɗon ayi suman muman faddungo bayal sambaten kulluhum kala ko ina tardina soko denal mulede e nder nalankagal hayso bammen Baydi Mal innirano mbo baba ina gasa nalanki wiyamba baba nalankagal Alhaji Martal yo tal baba a jarama e Tara jimol bakko umrul Fuutiyo nde yaltata seego Tara laatiɗo talkuru yamirore ndu radio Sénégal somani Baba Mal sakki e less nguru wirdo bammen Baydi Mal mo daane mum salatu findinanno mbojen birpodor coofi law Demba kala to mbawmi wonde miijam ruto e duwayra jarama e gasba podore e taaridi mum taaridi dokkori wahiyo ɗo leƴƴi e pini ceertuɗi ɓooyi sippirde e nder duwayra jara ko cubulago hindi nde hiidata nde araray nalankagal ɓooyi rewde e juuɗe mum bayal Samba Ten Tembere Gayi Ali Hammadi Ali bandu cillo joom debbo rewo hay baɗowo mbo ɗigginani wiyete ko ɗum yiyani Ali Saka Gellayi jarama gakko jarama kippu walla hande mbiyen gueɗe chantier to barguel nokku mum jibinande wontoye mbarodi e leegal brigal ɗum koye sahande sammi torteno tooke nde Mayram Sawdata e jaayi muule e joguino duƴƴal gurdam jarama njum dolde masina toro weli njum ñammini jangini findini kono kadi hollino wurda e oduna jarama Aissata Dikkel korsuɗo Podor mbo ceeni e ciibi beltini jaɓɓade sabbade e Mamma Diamo Demet fadaɗo e bulo ngam ñemboyde koddo mettu Ba Abdoul Boɗejo joom rombol bakejo e nder welde e welede jarama jarore pille tariki e lappol Ali Ramata ummade gasba rewa jatar faade to dibi daba takka a ñam tongo to jareten dingrel ngawla ngendi Mansour Dini Seck o yiiro caggal so yiri yaro o yiiro e fimde gille sifande mbasumagum sokno mo ñanga e ñandan jarama a jarama e kelle tarik dokkude en rewde e taro aduna o wangade e wango wangina pinal men aduna uddetare wango mo Hawwa Mettu jibinade e ɓokki adde mbejoru jibneta e ɓokki atti mayari a jarama baba e dande wellitare laatinode colel jeeri ngel anda nguno kono andi ko weeyo caggal nde colli caɓi to dow barol ina ciika ina kaala bolumbal no wulla luuko ngal bolumbal ko dande lead vocal Elage Baba Mal wullani mere wullango buyel fellitama ñawama wullango kelemur wullango laanel jaltaɓe dia wullango laaɗe cuurki hakkude ngare lamɗam e gadde laaɗe e nder gaspo jarama a jarama Baba Mal goytantoɗo miskineɓe caɗele ɓen laatiɓe arani en e nder leydi mumen caɗele caabiɗe erade gollal ɓiɓɓe leydi umme liggoɗen jonde alana en daroɗen a jarama jara kay ko révolutionnaire tranquille goytaniɗo Afrique gotago e rendo potal e nunɗal
so en jaɓi so eɗen piila yo en piil mo ganduɗen piilen mo kooliɗen piilen mo famɗen ɗum ko caggal nde ɓe nangi mbarakon ɓe mbaɗi ɗumen e sikare nde ɓe juuli e maayo mbarakon ngatidiri e koye mumen a jarama e jaarore debbo Afrique woman ɓen rewɓe dariɓe e kolaɗe ƴiwotonoɗe warñede sagataɓe ɓen rewɓe rewinotoɓe gawƴal gila nde gulle jurna puɗani haa ko waɗa kodde diwtoye awdi on debbo dariɗo gila ɗo maaro wuuri e palaŋaji nanka haa to maaro mayata e nder barmeji ma taw on ko fanta walla ko chéri jimɗe keɓaɗi e mawɗo wamrankoɓe e nder Mali lappol faade Cameroun ala on ma taw ko Mariama Polel yo walla ni tawa ko Fatimata ngol lappol jilluji e witto addani en wuddinde e guddiri to galle Baba Mody Toumani ciftiren ɗo nene lammol dande ngawla a jarama Baba Mal mesalal gotagu rewa e worgo nde worgo naaɓe duusi rewa naaɓe ndekete duusu yoodi koye hakkude maayo a jarama Baba udditare e nder Dakaru jaayi saare mawnde pele nding piyanɗe Thiaroye so wonana Farba Mansour Seck haalannoɓe godani a jarama Baba e nder Dakaru jaayi fiɓde gondigo sara cinéma Pikine alude jokkodiral e Talla Faye Baba wurtini en ɗam pullo e séréer a jarama jahowo jimol ganni rewɓe jorbowol jimol bawgol nawde e artirde nde jiilal ngalu tampini hewɓe yo tampini hewɓe nder oɗo jama a jarama sehil sernaɓe hono no Alaji Seydou Nourou Tall hodere leerore ranere Tall Saydou tokoro Saydou mbo Alhaji Mamadou Lamine Khalifa Allah wonno koye nder laana joom Alhaji Mamadou Moussa Ly dona sawa kunna ɓooye jamli jimɗo Elimane Boubacar hade jaalo waali a jarama Baba a jarama nalanke udditare pamɗo ko Allah tagi ɓe waɗi waɗeɓe tagi ɓe waɗi ɓaleɓe kono ganduɗo gonɗen koye aduna heeɓi heɓno ko moƴƴe mabɓe mami ñembu ko bone mabɓe mami woppu a jarama guila nde jimɗa jotodiral kalfani ɓooye ngal nde demowo sifoto kano tubakoɓe mbo andana e walde Sahara wonko naati e guesam ba yaajina towina ɗum ɗo hecci ngalanka mbo wullum say ko warno a jarama Baba Mal nde ciftinɗa rendo golwale jabareɓe rufnoɓe ƴiƴum men diidirakeri rendo Sambo Guelaji Boubacara Tabakali baydi kacce caliɗo gacce Souleymane Bal e kelogol muɗo formo almami yo almami Samori Touré Moussa Boukari Baman Penda Sare Maymour a jarama Baba sagata ɓamtare mo duƴƴal mum mahi jangguirɗi darde cafrirɗi asi boyli Baba Mal ko société ɓosowo dillowo a jarama no ñotodirɗa leƴƴi Sénégal ha sererajo no Talla Faye watti moññude pulareji jolfuno Massamba Diop andi fongere e fabbore a jarama mawɗo bambuɗo sukaɓe yeela ina duwo beele Sénégal ina yaara yeeso anne aɗa duwo yo Allah suranmo boobo ha daña boobo Hammed Male Mbarkane kooli sa wawa armi ɗoftuma kooli sa anda armi holluma kaɗen ɗo e jarore Baba Mal tawde mbiɗa ko aduna o ko ande hen haale hen aduna o ko ande hen deƴƴe hen mata ko